assalamu alaikum bandiraɓe musidɓe tedduɓe yeeɓiyankoɓe Windere TV onon kala on calminama e mbaadi koktidinɗi en jetti Allah kadi tigui dokkude en kattanɗe e bawal ha gattone émission meɗen fodde taw waɗanta on ɗum ko Oumou Ba debbo mo hoore fonde e Thilboumi Ndiaye bandiraɓe en gartat ha joni e toɓɓere meɗen en jokkat nde won noon no mbimini so tawi galle feewi yooɗi ko debbo sabu eɗen gandi worɓe ko ɓuuri hen hewde kañum henne enen jogui ni pas de responsabilité e galle he kono ko ɓuuri hen hewde eɗen gandi ko enen rewɓe ko enen dillinta sababu worɓe ngara tawta en hen e ko période ndungu wona saaha bandiraɓe eɗen jiiya jomum so tawi defi hirande mum defti hay so tawi a dañani lawƴude kaake ma rendin ha feewa sa fini subaka haɗama wadde haydara a fini a juuli a waɗi ko mbaɗa haɗama yaade jeere lawƴu kaake ma ha laaɓa kippa saabu eɗen gandi période mo gonɗe ko période buubi sa debbiniɗo hen barme a waɗi hen ndiyam a woppiri noon sa ari tawta ko buubi ine maayi hen kaake ɗe tan aussi ko noon sa fini haɗama wadde haydara haɗama yaade jeere lawƴu kaake ma ha laaɓa kippa sa arti kam tawa kaake ma ene laaɓi kadi ko ɓuuri hen hewde so tawi jomumen pini ille ko pitta to defata ɗo ha laaɓa pittata saabu eɗen gandi ko ndungu wona ene yaawi ɓaytude fittuto ha laaɓa ceeɗa so tawi ko ɗum ɗo hen joguiɗa fittu ha laaɓa pobira mbeɗa anda wona karoji tan fobirte saaha naata e ɗum ɗo hen to defirte jiiya ko ene niini holko saabi ene niini par ce que a fittata ɗum ha laaɓa a waɗata hen eau de javel ma a waɗata hen omo ma cocca ha laaɓa ha wiyetere jiita ko haysa tawi a fawi faɗo ma ɗakkor te mbiɗa aɗa defa ɗon bottari ma walla defa ɗon hirande ma walla sigga ɗon kafe ma won jiiɗo ɗum bandiraɓe taw ñamata ñamdu ma alay saago ɗum ɗo goppen hakkille no feewi kadi bandiraɓe eɗen gowi wertude leeso hen gottotoɗen leeso ene lawƴe ha laaɓa sa tawi a yiiɗa buubi tampinma kono saaha jomum so werti leeso ɗo gaare soɗo gotto on jiyata ko buubi gaddoto hen ay holko saabi taw ko leeso ngo laaɓani eɗen jogui maayo meɗen ƴettan haysoko bujjoye ma omo mbusirma omo a waɗi hen lawƴa leeso ma ha laaɓa ha wiye cer ma buuɓi goɗɗo seeɗa kadi ko laaɓi ene yooɗi e yitere ma jomum jogo coftal jooɗade ñaama kono saaha jomum wettanta leeso jiiya leeso ne ɗakki sababu no hoɗum saabu so yimɓe mbiya gaare soɗo gotto tan ko leeso maygo ƴeewete ala wona noon leeso meɗen moƴƴe ɗeɗo ɗe bettatan hoɓɓe meɗen eɗen mbawi wottade hen kono ko toppitade namdi te kadi eɗen gandi ko ndungu wona no mbimi ni saaha aɗa rendina ko nande e ɗum ɗo ma sa yeehi jeere a arti a waasi ɗum ɗon mbaɗa ɗum e mbalit balɗe ɗiɗi balɗe tati luuɓo wiye dus aɗa jogui feere so tawi a waasi liɗɗi ma ha laaɓi ƴettu ciggel cigga ɗum pawa ha yoora ƴetta ndondi ma mbaɗa hen kaɓɓa e mbusma ma won ɗon fodde lewru luuɓata watta so tawi ka gamɗo ɗum ne moƴƴe ma bandira pitten galleji meɗen ɗi ha laaɓa saabu eɗen gandi so tawi tooɓi ha silti kala to salte wonno ummoto pitten galleji meɗen ha laaɓa naata e galle tawa galle ene ñoobidini jiya ndiyam ɗam saaha no toɓirta ni taw ɗon a memata ɗum yaaha ha vertide cikkata ni ko huuɗo fuɗi ɗon te pourtant ene ɓattimade taw ko toon bettata leeso ma ɗum ɗon heef ɗum ha laaɓa ha wiye cer pitta ɗum addata ɗum ko softede addata ɗum kadi kala garɗo e galle ma so tawi a ñeɗɗi ɗum pot ndiyam yara ha ɗum dita ɓernde mum deeƴa kadi ndendinen kaake meɗen koye hendu wona saaha surtout enen fuutoto hen jaafoɗon par ce que ko toon konni jiya so hendu waɗi kaake foof beejo ille ko ƴetta ndendina ala so tawi aɗa saggini ko to gaddoyta barme ko to gaddoyta kuddu ko to gaddoyta booliyel ɗum ko eɗen poti ande ɗum ndendinen kaake meɗen nanne e nder fawru men te kadi ko ñamata e ko defirta ko ɗum poɗɗa wadde respecté garɗo foof wawa ñamde ñamdu ma te ka debbo wonko poɗɗa añande hoore ma ka debbo wonko ganduɗa a yiiɗa wiyeede ɗum kala ka yiiɗa wiyeede bandiraɓe aɗa foti wadde ɗum soorale sa yiiɗa ñiñede sa yiiɗa yimɓe so jooɗima ene jooɗoroma ka salte walla ka gamɗo
ɗum aɗa foti ƴewtade hoore ma e sukaɓe men ɓe jiya cukalel sa yontama kam so tawi ko ɓiɓɓe ɗiɗi tato joguiɗa ɓen kam ñande hen lortata a changeanta ɗumen comci par ce que liggey ko feere tawa sukaɓe ne ñoobidini ene naati e nder ndiyam sa yi koyɗe wonata ko paɗe a toppitta ko ɗumen non hen saahaji a naata e galle tan a ƴetta junggo ma ngo pawa e hunuko ma ɗum kadi ko gamen joguiɗo hen ɓiɓɓe ɗiɗi ɓiɓɓe tata tan hankkandi gaari wona lawol kadi eɗen gandi oɗo période ko période nguleyki won rewɓe ɓe ganduɗa parfum kam ganda ni holko jarata parfum ɓuɓɓol ne woodi kono parfum nguleyki ene woodi so tawi a luurima ha ɓandu ma laaɓi parfum temedde ɗiɗi taw ko parfum léger lorɗa ha ɓandu ma laaɓa mema nafki ma mbasa warde yimɓeɓe lammeki kono won hen rewɓe ganduɗa ɗum haaju men ala hen te mi haalama noon ko ɓuuɓol wawi wadde supporte ko nguleyki wawa wadde ɗum supporte wutte so tawi a ɓornum ɗum balɗe ɗiɗi sa wuppani kala mo keɗɗa a wari ɗum goppen gamele ɗe guppen comci men ha laaɓa sukaɓe kadi toppitoɗen ɗum no poɗɗen toppitoɗani ni worɓe meɗen kadi toppitoɗen ɗumen kono so nguleyki ari mbimami kala ɓattiɗoma a dogat eɓe ponmi wiide noon kala ɓattuɓe hen ɓattiɗmama hen a dogat kadi goppen tiset eɓe ponmi wiide e nguleyki hayso tawi ko tiset coton ene faaɗi woni hen ɓe ponmi wiide jiya jomum fiya tiset muɗum lamma wiya tot caguirna ɗum bottari jiya kadi so tawi a defti kadi ɓattina yimɓe won hen no hoyi mbaɗa ɗum robbe ma ɗum defira ɗum bottari ma taw wattama dérange saaha jiya wudere tekkuno jomum haddo jiya teppere ne ɓawloni wi kurum sunno ko ɓuuɓal kam ma sabat kono nguleyki ala saago gartiren hakkillaji meɗen ɗi bandiraɓe eɓe ponmi wiide so wona ɗum so tawi ka debbo desaɗo e galle a weltidima hoorema so gorko ma yeehi banggue goɗɗo yi ko laaɓi kala nde fini ko toon fayi ɗum noon so tawi a yiiɗi nanggude gorko ma fewnu suudu ma ha laaɓa pobira aération sa fini ittu rideau ji ma air naata seeɗa mbaɗa goowe maɗa buuɓi gonnoɗi hen ɗi fof jalta ɓowdi gonnoɗi hen fof jalta won hen hay rideau ganda ittude sa naati e suudu mumen mata deyti ɗum debbo fota jaɓan ɗum hoɗum surtout joni kam e nguleyki kiiɗe gonɗen so tawi a uddita suudu ma a uddita fenêtre ma a fittata ñande foof ka barɗo gorko ma an kam ene wawi taw haydara ko luuɓatama ko ñolotama kono ma wat kam naatoɓe e suudu ɓe bandiraɓe ko min Oumou Sy Ba debbo mo hoore fonde Thily Boumy Ndiaye hay goto en toña hay goto en joofaki juste tan ko pour wajade rewɓe ɓe ganduɗa ko wirsidiɓe no fewi galleji mumen pitten ha laaɓa sabi ko période ndungu gonɗen poɓiren galleji meɗen ɗi ƴeewen goowe meɗen koye période buuɓi gona koye période kadi ɓowɗi gona kadi toppiɗen sukaɓe meɗen surtout sukaɓe ganduɗa kañum ko fijiyoɓe ko natoɓe e beeli ko natoɓe e huuɗo e ko nandi hen te eɗen gandi rafiji ɗi ene jaawi ɗum noon Allah jarama on jarama ko Oumou Sy Ba wonno debbo mo hoore fonde Thily Boumy Ndiaye merci beaucoup ha ñande wonde inchallah e yewtere wonde